bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela en welani welirani baɗɗo men nden ko mun ha gartuɗen ɗo ñalawma hande waddude e bandiraɓe émission mabɓe Sénégal min émission Sénégal min noon e kala saaha ƴeewen actualité garen kalden manan e bandiraɓe oɗon gandi ko ɓooyani ko en kaalino ɗo henna ko fati e yewtere jakkarlo caɗele cattuɗe ɗe ganduɗa mbaɗi toon TFM enen koye men en mbino ɗum ɗo il est temps ɓeɓe ganduɗa kañumen goni sénéra kamɓe e jogui kalifandi kamɓe jogui doole kamɓe jogui hattan rende dendagal télé e dendagal radio ko watte hen ko yataw ene fawi e lawol ene wondi e neydi ene wondi manan e nunɗal ko yettude Allah noon ɓe mbaɗi réagir nde tawno ɓe mbaɗi ɓatake labtuɗo farude ɗum e ɓeɓe ganduɗa kañumen goni TFM wiide ɓe yoɓe ƴewto golle mabɓe ɗe yoɓe ƴewta koɓe mbaɗata ko soko tawi wona ɗum so tawi haɓe keddi e ngal ɗo jaɓɓal ha ɗo ɗo yarate waddini so renaki kala ko fawi e dow mabɓe yoɓe gandu ɗum ko kamɓe pewjan ɗum mana koye mabɓe ɗum ɗon noon moni kala ene foti wawde wattude hakkille muɗum kadi e télévision walla radio émission moni foof ene jogui hattan no kewmi wiide ni wiide mboɗo lundi ko kaari waɗata ko walla mboɗo lundi jaɓɓal kaari kono noon haalde won haalullaji won gueɗe kantoriɗɗe won biyejo vraiment welani ha welani moni men kala ene foti mana hormade goɗɗo o min jaadimi koye kaari ɗum ala probléme aɗa jogui hattan wawde ñingde jaɓɓal mum ɗum ala probléme kono noon haalde won haalullaji kantoriɗɗi eɗen poti rentade ɗum te hande yimɓeɓe koɓe jennirtoɗo Ousmane Sonko koɓe ƴettortoɗo Ousmane Sonko hakkude mum e Adji Sarr hole mabɓe tan bawɗo fawde jungo mum e kamil wiya ko wuuri jibina ha duuɓi ɗo tolniɗo ni ka debbo noon ni ka gorko pawa jungo ma e kamilu mbiyami meeɗa wofde haaloɓe ɗo ɓe temedere e capanɗe jeenayi e mabɓe nan ɗo henna so yi deftere kamilu fama cuusa fawde hen juuɗe mumen won hen ni ha ɗo ɗo yarate mana ko hen koɗi heddi noon Allah ne heewi suturaji Allah ene heewi suturaji kadi kala ko wawno wonde caggal lawol ñaawi wi oɗo Ousmane Sonko de ko tumete to banggue viol to wona hunde wodde wodani woodi ko corruption de la SONES welani ha welani yimɓe ne poti wadde déchiré on page hankadine mana paye e goɗɗum ɗum woni mana ko ɓuuri jojjude heddi noon leydi ndi moni fo so wiyama gonɗen koye démocratie sikara tout est permis hunde fo en yamira ko welma fo kala ko welma fo mbaɗa ala démocratie d'accord moni foof yo haal yende mum kono hay goto ala hattan yennude neɗɗo hay goto ala hattan ƴettade neɗɗo hay goto ala hattan bonnude kake janani ɗum kadi wona démocratie enen tubakoɓe jaawi rokkude men koye men kono démocratie en ganda ɗum koɓe wiyete liberté d'expression d'accord yo ɗum woot kono fawatako e neɗɗo ko belɗa fo kala fawatako ya wone radio walla ya wone télé walla ya jogo journal ma ko belɗa fo aɗa weyi yimɓe ko belɗa fo aɗa waɗa ɗumen wona lawol heddi état o koko foti wadde fort ɓe mbatta hakkille e golle baɗeteɗe ɗe kala pawiɗo e lawol on fawi koye lawol ɓe goppa ɗum fawi koye lawol kala mo fawake e lawol fawe e lawol saabu hay neɗɗo goto ala droit wadde piétiner droit ji janani hay neɗɗo goto ala on droit alay saago yimɓe gartir haqqillaji munen wona neɗɗo ko weli ɗum fo yo wi wona ko weli ɗum fo yo wat wona lawol ko ɓoyani so Ousmane Sonko yalti wi to banggue magistrature ene woodi hen yimɓe ene mbaɗa golle munen no potini waɗirde won hen noon mbaɗirani golle munen no potini waɗirde won hen ɓe nunɗani ɗum holko saabi yimɓe dondi ɗum mbatti ɗum probléme c'est vrai ko wi ko hunde gonga arani ɗum dow Ousmane Sonko ko wi banggue magistrature ene woodi rewɓe lawol ene woodi ɓe ndewani lawol ɗum ko gonga eyey ɗum ko kala kuus ko noon wayi
sa yeehi to banggue gendarmerie ma taw toon gendarme ɓe ganduɗa ko nunɗuɓe rewɓe Allah jokkoɓe enɗam to banggue gendarmerie sa yeehi toon ma taw toon ko rewɓe Allah ko nunɗuɓe ko hormiɓe neɗɗo kala ko lawol wiyani ngala hen kala ko lawol wi ko hen keddi kono woni hen mbaɗata ko welɗumen ñande fo oɗon nana ɗo ene laabi gendarme ɓe garri min namdima min kalis namdima min 1000 francs namdima min 2000 francs mbiye min jop mbannani min kayit ñande fo oɗon jiiya ɗum ñande fo oɗon jiiya ɗum to banggue police est ce que policier dartoɗo e bedda ene waɗa ko wonani lawol ene waɗa ko weeli ɗum ene waɗa désordre n'importe est ce que ɗum addani police fo bonde kono kay ma yimɓe mbi ene waɗi police aɓe moƴƴuɓe ene waɗi police aɓe bonɓe ko gonga ɗum ene woodi hono no woodiri e won hen e jayndiyankoɓe mayi jayndiyanki nunɗuɗo dewowo Allah jokkowo endam mais mayi jayndi o ganduɗa wat ala waɗata sona dor ko dilluji tan wuuri hay hunde ala ko darni organe muɗum so wona diluji so wona manipulation e guyka e fenade holno foti babiraɓe wonnoɓe ɗo henna e radio ji taw ene kalfina kalisaji radio dutto mbaɗa détourné ha ndiwa waddi no waɗiri moƴƴuɓe e on banggue ni ko noon waɗiri moƴƴuɓe bonɓe e on banggue ko hono noon hande ma yiiɗo neɗɗo ene wiye ko ceerno ko dewowo Allah ko jokkowo enɗam waɗata so wona ko Allah yamiri yahata so wona ko Allah yamiri haalata so wona ko Allah yamiri ɓen ene goodi ene mbayno leydi kono ene goodi ɓe ganduɗa koko jogui defte munen calendrier ji munen walla ne jogui syllabaire ji munen ene mbaɗa yimɓe dor ene mbaɗa détourné ne ñama kalisaji janani ɗum may kono leydi kala kuusumo jaaɗa ko ɗum woni ko woodi aɗa faami holno foti hande maire uji goni e leydi he commune aji goni e nder leydi ndi holno foti nanta minen de maire amen heftiɗo leydi amen heftiɗo galla amen heftiɗo hen no guesa amen waɗi ko weeli ɗum hunde ari maire fawi hen koyngal muɗum rokki hen yimɓe muɗum ko noon wodiri maire uji moƴƴi ɗi ganduɗa kala ko rewani lawol jahani hen gonani hen aɗa faami leydi ndi systéme gonɗo ɗo o koko ɓooyi systéme gonɗo ɗo henno systéme bonande leydi ndi koko ɓooyi kala kuusumo jaaɗa a tawaɗe hen moƴƴuɓe a tawaɗe hen bonɓe ene professeur aji jangguinoɓe ene élève aji holno foti laabi nanta élève wiye manam ferguitima wiye ko jangguinowo ɗum ferguiti ɗum waddi école o fof no wayi mawnude ene waɗi fodde wonde capanɗe jangguinoɓe kono goto bonɗo nene nder mabɓe waddi so wi magistrature o ene waɗi moƴƴuɓe ene waɗi bonɓe ko gonga o haali ene waɗi moƴƴuɓe ñande foof aɗa nana neɗɗo wiyema ɗo min mi dañi caɗele mi ƴetti avocat namdima kam haalis kono joni hay somi noddiɗ ɗum mi heɓata ɗum est ce que ko avocat moƴƴo ko hono noon jirata daña caɗele gara e avocat wima mi fawanima haydara mi namdaki mami walle ha certa e ɗeɗo caɗele waddi banggue foof ene waɗi yimɓe bonɓe ko Ousmane Sonko ko haali ko premier ministre ko haali ko neɗɗo wawa ittude ɗum haydara holno foti délégation ngaji spécial jiyaton ɗo henne taw ko e mairie ji mi nawta on to woɗɗi mairie Thilogne waɗaka ɗo henne heɓani ɗo délégation spécial neɗɗo jaaɗo ha gagni ha fiila ha paari rutti itta délégation spécial fawa so tawi ne préfet ne wonde nunɗal gouverneur ne wonde nunɗal ɗum ne firto yappade nunɗal on saaha bandiraɓe est ce que ko kewi région matam ko ɗum tan adani région ngaji ɗi fof bonde kono waddi ma wiye won hen gouverneur uji won hen préfet ji won hen sous préfet ji mbaɗaka barke kono won hen noon ene mbaɗa barke ne barkini Allah ne moƴƴini ɗumen ene ndewa Allah ene jokka enɗam sa ƴeewi wona meccal ngal wona poste o ko neɗɗo o jogoto jikku mum bonɗo so tawi o ari noon o waɗa exercé jikku makko o e nder meccal ngal yimɓe yo gartir haqqillaji munen mbasa hebbinde haala systéme gonnoɗo ɗo henno ha joni o suwa dirtude o siɓaki kadi namdi ko combat mawɗo namdi ko combat mawɗo namdi kala kalɗo ko foti haalde moƴƴi kala kalɗo ko boni ko fotani haalde yo holle ko kalɗa ko a fotani haalde ɗum kala ko wawi wonde
oɗon mbiya min 1 2 3 kalɗo fo Ousmane Sonko soka ɗum kalɗo fo Ousmane Sonko soka ɗum Ousmane Sonko holmo wawi sokde on jejjiri Ousmane Sonko kañum koko sohano Sonko koko sohano il faut gandon tuggude 2012 2024 3000 prisonniers waɗi ɗo walla ko hande prison fuɗɗi kadi kala mo waɗani ko boni a yahani ko boni a haalani ko boni hay hunde a waɗetake sa wi noon ka sañ def sañ wax luma neex def luma neex wax laawol nen ɗo wonen ɗo ko yimɓe pop kala bawɗo wonde minen kamin tawa ko hanki ko hamin tawa ko nani subaka ko hamin tawa ko joni ko hay neɗɗo goto wawa haljinde min mare nde 3000 personnes soketeɗo nde wona jeesa mon wonno waddi woto kaljine yimɓeɓe telline bal o less gartiron haqqillaji mon gandon leydi jogui ɗum ko lawol leydi jogui ɗum ko hurum moni foof yo respecte goɗɗo o ganda ko kalata ganda ɗo kaɗata ganda ɗo pawɗa koyngal ma jammu ne ñoyi kufi def lufi defewul nga wax fi lufi waxuwul yon tegu se kaw ak ko mun a nekk kala ko mbawɗa wonde hay goto jibinani yimɓeɓe hay goto jeeya leydi ndi kaso ɓooyiɗo kala baɗɗo ko boni kanodeteɗo ha goto la droit hebdeɗo tan en ƴetto premier ministre raison pour laquelle holko woni gartiren haqqillaji men ɗi en gartireɗe haqqillaji men 2012 2024 120 bavure mortel kewiɗo 9 immunité parlementaire ittama ɗo henna yimɓe fof ne gandi ɗum mana kewiɗo 10 député sohama ɗo ɗum ko ɗo kewi fodde wonde 105 maire waɗama arrêté 2012 2024 105 maire temedere e maire joyi garitama ɗo henna 2012 2024 hoto gonno ɗon ko wayno 30 journalistes convocama won hen garitama ɗum holto gonno ɗon ɗum ko ɗo gonɗon on jejjiri fodde wonde 148 personnes tumama ɗo wonde ko terroriste en ɗum holto yimɓe gonno wona ɗo gonno ɗon ko ɗo kewi fodde wonde 30 magistrat waɗama ɗo affecté e n'importe ko ɗo kewi e leydi ndi onon haaloɓe hande ɓe ko ɗo gonno ɗon waddi en jeedat gartiren haqqillaji men hay goto e men woto tooñ neɗɗo goɗɗo moni foof noon yo haal ko sikki ko ɗum woni ko ɓamtata leydi ndi moni fof yo haal ene sikki ko ɗum ɗo ko woni gonga neɗɗo kadi aɗa wawi haaldude muɗum haalde mum kalda e mum tawa a wonani ɗo aɗa hoyna ɗum walla aɗa ƴetto ɗum walla aɗa aybina ɗum moni men kala ene jogui ayiba walla nde kadim wadde sokete wona ɗo gonɗen nde Khalifa Sall sokete wona ɗo gonɗen ko ɗo gonɗen prison koko ɓooyi ɗo mone men foof yo haal fodde ko foti haalde mone men kala yo yaa ko foti yaade ayibaji ɗi ne mbawi wasde wonde ɗum wona wonde opposant ayibaji ɗi e ƴettodirde nde e yennodirde nde e hutodirde nde wona toon gueɗe ɗe goni kadi soko tawi organe ene sikka ko kañum ngabbinta kañum tellinta funti hoore mum on saaha enen wodno kono hande Allah udditi mondo média o ha yaaji réseau ji ne mbayno leydi kala ko kalɗa joni ɓoyata joni sukaɓe heccuɓe pirta ɗum ha mema leydi kadi kala cikkuɗo presque jogui tan pouvoir mo ganduɗa ko weli ɗum fof ko ɗum fawata funti hoore muɗum gartiren hakkillaji men jonnen gueɗe ɗe enen ndendi leydi ndi hay goto men ɓuurani goɗɗo e leydi ndi en mbawa feccude ɗum enen fof darɗen ndenen bel leydi men ene yaara yeeso Allah jarama on jarama